Human Rights suudu Iran naajo ndu wonaa laamuyankore gondoto to Norvège sittini hanki mayde seppatnoɓe temedere e capanɗe jeenayi e ɗiɗo to Iran. Limore yimɓe mayɓe be ina wayno diwi toon so en tugnima ha joni e Human Rights. CHRI suudu Iran habantondo hakkeji ɓiɓɓe adama gondo to New York kañum holliti wonde ɓe keeɓi seedanteji kolnide wiide wonde ko temedde yimɓe maayi e seppoji ɗi e balɗe sakkitiɗe ɗe. Seppoji ɗi fuddori ko Téhéran ñande 27 lewru bennunu ndu caggal nde yeyoɓe ummi ne kollira mette mabɓe e sattande gurdam dam. Caggal dum gure godde ɗe fof ndewi hen. Ardiɓe leydi ndi taji internet pawi jungo ko ɓuri seppoɓe 2,600. Aset yawtudo o horejo Amérique Donald Trump holliti wonde o darima ngam wallude seppoɓe be heɓa ndimagu mumen. Ɗum noon gardiɗo suudu sardiyankoru Iran jaabima hen o holliti wonde so Amérique eti fiide Iran maɓe jofto e dakorde e laade diwoje Amérique.